Ardiiɗo lesdi Naajeeriya Bola Ahmed Tinubu yaliri ha hawrinde ngam hunnugo Bassirou Faye dow ardiiɗo lesdi Senegal keso. Jakadajo lesdi Naajeeriya ha lesdi Senegal hawtade be jami'en diplomasiya lesdi Senegal on taɓɓi Tinubu ha pelel jipporde piroje Dakar lamorde lesdi Senegal. Tinubu yehi Dakar be ministajo hakkilanki yasi lesdi Naajeeriya ambassador Yusuf Maitama Tugga be musta'ajuri Ingilale wato bolwowo etana ardiɗo lesdi Naajeeriya hawtade be huwoɓe gomnati lesdi Naajeeriya tedduɓe. Tinubu yaliri ha hawrinde man on dow surguki lesdi Senegal. Tinubu lattiɗo ardiɗo dental kawral ardiɓe lesɗe Afrika hirnangeje wato ECOWAS malla bo CEDEAO lattake nder cafol ardiɓe ECOWAS ha daldal Leydi Naajeeriya Exhibition Center wakkati Bassirou Faye huni nden jaɓi labangal laamu lesdi Senegal iga Macky Sall. Ummatore lesdi Senegal be hoɓɓe surgaɓe kewi jawleru Leydi Naajeeriya nden ɗum noddi Bassirou Faye wara dara ha yeso ummatore man huna dow efti alkawal rentuki didaɗi lesdi Senegal be ummatore mari fuu be jogugo amana. Ha o huni be ɗemgal Faransare banni. De consacrer toutes mes forces à défendre les institutions constitutionnelles, l'intégrité du territoire, l'indépendance nationale et de ne ménager enfin aucun effort pour la réalisation de l'unité africaine. Je vous remercie. Ummatore kolli seyo masin ɓe ɗo kella nde Bassirou Faye timmini hunugo. Mintiyel saliɗo Bassirou ɗon no noddire dow darnde keɓɗo nasaraku subtego, amma kadi ɓaawo hunayere o lattake malla bo o ɗon noddire dow ardiɗo lesdi Senegal darnde go'o. Ɓaawo hunugo Bassirou Faye noddama dow hokka jawabu ɓaawo hunayere ko bo en bi'a jawabu aran ɓaawo laatago ardiɗo lesdi Senegal. O fuɗɗiri be noddugo inɗe ardiɓe lesɗe feere-feere yaaliriɓe ha hawrinde man. Ko ɓuri hoosugo hakkilo haa ɗo bo kanjum woni wakkati o noddi inde ardiɗo lesdi Guinea wato General Mamadi Doumbouya. Excellence General de Corps d'Armée Mamadi Doumbouya, président ummatore kelli masin. Nonnon bo nde o noddi inde ardiɗo lesdi Mali Colonel Maiga ha ɗo ma ummatore kelli. Les laamu ardiɗo Senegal ɓoymajo ni wato Macky Sall gondal hakkunde Guinea be Mali welai be lesdi Senegal dalila tuccinki laamu demokradiya ɗum ardiɓe ɓen ngaɗi.
haa ɗo ɗum ɗo tamma les jagorgal Bassirou ɗum mo'itinan. Haragare Bassirou Faye shafotiri juuɗe be ardiɓe lesɗe kumpitiɗɗe surgakan goto goto. Ardiiɗo lesdi Naajeeriya Bola Ahmad Tinubu ma shafotiri be maako, nonnon mo Ghana be mo Gambia. Ko moy fuu waɗana mo barka nden saalo. Ɓaawo timmingo hawrinde man on Tinubu ɗacci Senegal warti lesdi Naajeeriya. Sai en bi'a jawmirawo cenɗo hokku lesɗe meɗen jonde jam be de'ende.